Woni nan ɗon. Ɗum mo nacci ɗum boy. Wonɗo ɗum. Ɗo billahi mi huɓɓo gandanɗa. Barano mi ɗon kadi hay goto mum. Kaka o min aɗa ñaami o yam min on gonɗo. Mi ƴeewata ɗum ɗo tawi. Business aji min mbuuri joni boy. Jarani boy. Sama gars yi. Jam. Hey, nice. Cool boy. Jam. Lépp jam. Alhamdulillah boy, maa ngi nii. Yaa ngi si jam. Boy, maa ngi si jam bu baax. Nan affaire yi baay? Boy, affaire yi mu ngi nii dugg de. Yaa ngi gën a xam rek. Ana boy baay? Ay, ginnaaw, ginnaaw ba dugg. Boy, am naa temps yi boy bu mool baay. Boy, barata. Boy, ginnaaw la benn la. Léegi def na, léegi amul sa numéro. Ba ngay dem, léegi amul sa numéro. Waaw, inchallah. Ah. Fulɓe bonɗo, kaale pulaar. Ah, non, kanko nanta haala pulaar, kanko nana ko wolof. Mi haala makko ɗum. Jooni noon? Waawi o nanta, mi ko mi haala. Donc, min galle ɓe mbawi wa, galle min tawma kadi, onon tawma kadi, goppa. Faamaade, onon fof gayne jam, mais kanko nana ko ɗum mbawi haalde makko, onon kadi ko nanta mon haalde mum. Yewtere après. Loolu woni baay, nana leydi. Eyi, kañum woni. A nana pulaar? A nana pulaar? O nanta pulaar. Minen ma ko mi luurdi. Est-ce que o nanta pulaar? Pulaar ko langue Sénégal. Ɗum nana? Ah, attends, no mbaɗirɗa ni ananirɗa jonde ni? O ɗum nana pulaar? Non, kanko, wayan ko ari ɗo. Ala. Famar rek. An to gonnoɗa? An gonnoɗa? Mais a nani joy? Eh? A nani pulaar? Baay ma dow baay. Waay. So gars yi, boy. Non, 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 pulaar non. Ko mbiɗa to Fuutankooɓe neɗɗo ari tan, gay na ngeen def, na ngeen ni, ko mbiɗa ñoom mi haala, neɗɗo Fuuta Jibril. Ya, ni gay ngel ɗo, o Fuuta. Ko ɗe cen ɗo. Wona jon. O woɗɗi won. Woɗɗi won. Kono noon haalde pulaar so haali jom, ɗum woni ko jaakani yimɓe ko haali. No faamoro ɗo, tan kamen maayi. Kadi Ibrahima, fotani waɗde ni. Ibrahima, ari galle ma.